Station. Mono Diva. Nam. Oki Madepo. Nam. Lando Moko Depo for Moko. Nam. So in the Moko Depo Feno. Nam. Can I do Depo Feno? Mosela Ekino Sudo Mokundo. Nam. Gallo. Nam. Kutim in Kamoko Dayaga in Kundo. Nam. Kodesa. Mosela. Nokima Okima Depo. Nam. Lando Moko Depo for Moko. Mosela. So in the Moko Depo. Nam. Can I do Depo Gujo? Thank you.
wani gandan mai dubi laushe da kuma jin mata na'am wa yahi wa dai banda da fala kamar wa dai dubi da fala kamar wa arti na'am wa arti ne ne shalli wani ba sai dai dani na'am hello kai ne dubi na'am wani gandan din mu mun ke tile dalio na'am on on dubi da wa yahi na'am so ya arabo dubi dubi mu na'am wani ko ba ya ji ne Nam Hello Kai you are my friend and Nam Nam you think Kai to be good to know what happening at when you pick a card when you have to come to know what I'm coming Ude ko kani ko ko kani Nam sai ko ni sai ne na shalli ke ude ko naba ko ko naba sai ko ni sai ne na ude ko mauli ko ko mauli na sai ko ni sai ne na shalli ude ko fanti ko ko fanti sai ko ni sai ne Nam ude ko ko ga sai ko ga sai Nam ko anda Nam kai sai marado ne na shalli sai ka mu ko jo ku dike kawa ni ga shi ko jo sa ko wanda ko na shalli sai Nam ya so file kini haji baki na duki don ya dubu marba sai yo wani dubu dubu na shalli ke ya ra mu sai bala na sai yo sai kalo na sai yo sai kalo na aro yi ne shi yo da shi da ke na besu dubu dubu na besu dubu dubu Nam besu ni no no ko da ke kala be fai be da ke kala ni yan de Nam fo na ko da ko ko Nam ko woni bun do ko fa ni Nam ko ko woni bun do ko ma wo na shalli ke ko Allah wala ta ko fala wo Nam si mu yan ayi ke go ko hangal ku bi Nam Allah khalfi na ku bi e ma wo be sai Nam wali wu jo ndu fa ya tawali wo hare mu yan gal tabiti ya Allah Nam gando gando ozuma gandan kal tabiti tay mako hare mu yan gal kai ni tabu be yi yan dal shalli lando nam kuma nam ko ti mata ju mako hare mu yan gal kai ni tabu be mun ki nam sabuta nam ido no andi kula nam hare mu ko ju no andi kula nam lando no andi kula shalli lando wa wali mu de kula mu nam hare mu ko ju wa wali mu de kula mako nam wa wata shalli Allah on dai ba ti dugal ji yo ma do gorko o ti mo lawo nam wonde fo ko sakka ta ko hatu ma jawari jemti nam kawanno ko jo jo fu fitti ba islamu mo mari nam yaka tay Allah no fuddi ko ma do gorko ko e der lamu batti le mo lalla ta nam yo mo yaho idan ha ba shi dubi he dike na'am kanyu ma do gorko on non di suka makko be di do jodi be na'am oni baba be ni la oni mi nawi na'am kaga do anda sa inde mayata kono mi nawi na'am mi fara te do yo fetu fondo ango na'am ki ban hakil hunde wotere na'am ilan ki di mi be bu kono kono do di woni kaso do non tadi lan na'am kuma hewto yi kai ko da bugon lonto to do lan cette ha ko ni di wonna ni na'am be ni awa mai ni min mi o cette ha ko ni di mo mo be a tana ko do lan bai di Allah wadi ko gore wala wanda ma wi mani na'am be ni awa na'am sai o feki na'am ko ko da sai ga sata na'am do ko ko la to yi fure bai di mo do ko ko la to yi fure na'am mo ko ba de batti na'am lando si feki ni ora lando su dite o su dite mi sen che tu galle madam nam dai ti uta ma kabar de nam non ki san dai ti motto dramma ka bolo yo nam mo pe ni ni su ka be ni are nam dai ti be hewti be jodi ke nam be ni himen fala yo su ban ben goddo mon kas mo la ma de nam do ye se do nam ben dai ndiri be holli maw ben be mi acca ne men sai hes ko pande chapande nay ben tonto to on nam maw ben ni ko hatta ben acca balde chapande nay ko dum don hali nam serta nam dai balde chapande nay dum tim nam
debbo arano biddo debbo arano o hindi o yahi o yoy nene makko en nene fi laamu ngu hewti ko dum makko do enen ni nam ko mi bindan do kanano ko mi bindan do kanyam si fi laamu hewti nam min accante nam o hindi an kan non ko biddo an nam jemma ko lando nene makko bi lando si fi laamu hewti ko an accante joboti o hindi nene har mi la fala accante goreyam wani haray a waɗi ko haala ko taku jagal fi debbo e fi laamu mo ɓeedaratoɗa ƴe nam o henni nene baaba maako no wonde ma yomin yomin seppo nam ɓe inni ko yomo makko hollimo ko an gasta ƴettude laamu ngu mi selli o henni awa nam yomo makko hollimo nam wondema laamu ko ɗaɓɓanteenu nam kamɓe ñangiɓe andi ka goɗɗo woni jatigui yo ɓen mabɓe yoɓe nulani o o andiraɓe ko honɗum fewdi nam mo Souleymane doƴƴite noon galɗo ngol nam karamo kojo on nulana o ari nam ɓayti karamo kojo on nulanama o ari nam ɓe hollimo haaju on nam ɓayti ɓe hollimo haaju on oni ko haaju newiɗo nam kala ko ardi e telema fine ɓenguɗo ay kanko karamo kojo on ko wattiri sabuna baaba makko gollani ɓenɓe nam o naati nam ka nder suuɗu nam e nder balɗe tati himo toro hunde wootere nam e nder balɗe nayyi himo toro hunde wootere nam ka balɗe joyi ɗum o yalti ɓayto o yalti o noddi suka o ha aw gayni nam oni suka suka o ɗindina o henni si tawi en anday sino fuɗɗoro ɗen nam a ittanay en sadaka coballe wonmode wootere naɓa ka hoore gaburu ɓenma nam sa hewti mboddi ala ka hoore gaburu nam sa hewti tum mboddi yaltiti nam daro handi ƴe areeri moolanaaɗi ɗo waali ka hoore gabru enkam no ndi haynotonoomo ndi man ɗiɗi faƴi ndi koki ndi koki ndaha ndidaari ndidaari haa ka sukan ngo teno ɗon fi a sikkat goɗɗo ndi wonde hucciti ndi hucciti ɗum ndi yimɓe gonndi naatu e yimde go kadi gabru ɗo coɓote sukan waɗiri ɗo o gonde e coppan kan o joɓondisir ma jarran nam goɗɗi ndi yaltaani nam o yettiti o ari o wooli karam wolatmo karama ko makko wondema nam mo Souleymane o acciti gallol ngol mo Souleymane nam ɓayto o artiri ka karamo ko makko wonani karamo ko makko wondema awa o tawno gonti kono yahi nam ɗi artali hande kadi nam woddi pareri moolanaɗi ɗo waali ka hoore gabru enkam no ndi haynotonoomo ndi man ɗiɗi faƴi ndi koki ndi koki ndi ndaha ndidaari ndidaari haa ka sukan ngo teno ɗon fi a sikkat goɗɗo ndi wonde hucciti ndi hucciti ɗum ndi yiɗo gonndi naatu e yimde go kadi gabru ɗo coɓote sukan waɗiri ɗo o gonde e coɓɓal kan o joɓondisirɗo ma jarran nam goɗɗi ndi yaltaani nam o yettiti o ari o wooli karam wolatmo karama ko makko wondema nam mo Souleymane o acciti gallol ngol mo Souleymane nam ɓayti o artiri ka karamo ko makko wonani karamo ko makko wondema awa o tawno gonti kono yahi nam ɗi artali hande kadi nam o naɗi cobbal ngal o hewti o haynike ndi mboddi ka waali mboddi ndin kokidaari mo haa gayni o wallini cobbal ngal mboddi ndin hucciti naati ka gayka nam o arti o inni karamo ko makko nam mi tawno mboddi ndin kono ndi huccitonoɗi naati nam karamo ko makko inni awa gasi ila naatude kadi nam o naatiti waɗi balɗe hanude ɗen o yalti nam o henni hande ko mi watta sadaka on
Naam. Oje ti cho bangal. Oje ti wo fonde wo suti ta gabu. Yewu gol makko tay. Hunde alaka hore gabu. Naam. Wali ni wo fonde ngo wali ni cho bangal. Mbodi ndi safo ito ndi ari ha ko wo fonde ndi kuti wo fonde ndi yiti ndi kandel gayka. Naam. O himbi o ardi. Oye ni mimi na bi wo fonde mbodi ndi yetti. Wo fonde ngati don cho bangal. Ono ni woni gollande be on nabi mbodi ndi yettale hay hunde. Siko mi wonno da ko ko mi da batami heba ko. Ko siko ono denda ni kadi ko hondo ko kasita. Ko tin tora de kadi. Naam. Godo gorko naati ka der suudu. Naam. O golli. Naam. Galle jeema den katimba no do. Godo ari ni mo accu atonya yoni. Naam. Ko hani wo ko hani. Ko jeego kesa da yettu de ko jeego. Naam. Ida da bande mo jeya. Gundo lirtataake. Men fala no ka wittu de gundo. Kono ko mo jeya won da ina bande. Atonya yoni tiato. Naam. Baiki wa yalti nden yande. Naam. Ko nawna re ukki. Jawabu ti. Ohimbi kajati ki makko wai nati. Naam. Yai ka mawdo hodo. Wana do yini. Wari wa salmi. Mawdo wa salmi. Mawdo hodo wa salmi. Ohimbi langari yetu gondo. Hundo funka sata e bawa mangu. Naam. Bili de yo. Ohimbi mi arno haju kakan maji kajati ki jo ando. Naam. Ong haju nungu ni moniri. Naam. Osifa ni mawdo gorko. Naam. Baiki osifa ni ke mawdo gorko. Naam. Omboti o wai nati ande kati. Naam. Kono ko fi bi do debbo ara no won den yew tude. Naam. E der dem balle chapan no ko hondum ti do debbo di mo yew ti. Naam. O yimmi o yeyo taw nene makko kanko kadi. O ni nene. Naam. Ne makko yimmi na. O ni nene sida ko lamu fi onike ko hondum di ko dalu. Naam. O ni ko mi numa den o ni hi. O ni ko mi numa ko Allah o ko lamu si tayi da bala. Naam. Kono mi andi te funde wote mo susa rebu o namo tako. Naam. Yo Allah oko e namo ngu si kai da fala. Nusen. Kono mi andi iwa mo susa rebu kasata lama ade. Naam. Mo wawa ta munya de kasata lama ade. Naam. Kono mi kundi mani kuri yewte. Naam. Oni nene mo ala hude ku kusut umu kong kasata la yewte de yewte lang kambi. Naam. Yen mi hude mara mo susa kasata ma yewte de. Kono mi adani ko handu dai mu naam kay ko asike ma yo Allah jonde naam o yi tawa naam balle chamman den lay den timmoyi naam arta ka boleru jotta naam bayti jotta ma ka boleru naam mo ben tumboli naam suka ben tumba ma ka hakunde naam ben ni hi hino joni suka be onon ko hondu mi jido naam hande balle chamman lay den timmi ko hombo mo ittudo lando e modon naam ni ko debbo arano wummi o en ni silamu yani silamu e debbo si yani fala do go wutara to daw yiye o si ni lam fala lamu naam e hore ko mi fala lamu gun ko ko bayti ko min woni le gasal wala ma de o naam ko hiilu o ko yiili naam jeydo on to nitite ko jeyko ni selli o yewti o yewti o yewti kono hari o kayni yewti de ko gasta la yewti de naam deni hi hi baba non ko suka dimmo an kadi ko hondum yinno da o en ni hande hari lando heboto naam hande naam hande hari en seeda kano do lando hebaade kono joni naam joni mi anda si lando heboto hande naam deni hi hi o en ni mi fala no mi dofta de kongol ben angol sabula kongol mawdo adi ni ko mo hay kanko sen ko fan tu dofta de kongol ben dalon ko accala gore yal kono mi andi go dum go yanti o en ni dal ko haydi wo ko haydi ko jeydo on joni tete sen harami mi jeya si mi jeya ko hoddum hadi mi jeyde naam si mi jeya haray jeyno don wona mo jeyno do lan mi sikka ko dum hada tam mi jeyde si mi jeya ko hoddum hada tam mi jeyde yo sede on walo hande mi kadla fala la naam mo ben sikkuno be notino mo fay ben be jondi ti be ko ko be holiti mo ko kambe hil foto no naam ko lo fay ben ardi e yewtere ko be hil fi ma o ben naam bi be lango ben fa la ma yalti de ko ko mo ko ko dum ko ko hena ha pude ji mabbe naam ko
Sitai ni magalo. Naam. Moko baya gal juldo. Naam. Teno timma. Naam. Kwa tesa lwana tasabu mungu. Kuna mungu dima oki madebo. Naam. Nando ko debo hondo mo wakuma. So ini mako debo bondo mo na ni ika yetu. Naam. Kofi hande galo. Naam. Heno nosa yon heuti. Naam. Hino wodi. Naam. Kwa aden toroto. Naam. Ronka hebude. Nusei. Hino wodi. Kwa aden hebi tajaudi. Hino wodi. Kwa aden hebi tagandal. Kwa hebi tajore. Kwa hebi tabonki. Nusei. Kwa imo ukule nuwone ne mako. Nusei. Sita yino ntebu moje tukao. Ache hake. Sita yino ntebu moka nao. Kwa tebu bondo bona neki. Kwa bonne te. Nusei. O bonna kwa bonna. Kwa ukumoja na ino moko. Nusei. Nusei. Lasiliyagal haytura bon Allah wakataru don ko sibiri yuma aden peto kam nusel hande kander sudu kam bolweru nam lasili jono da be de hakko bi bilam be nam monene mu wona bondo bona ne do hande andoto nam eko fombo nam eko fombo woni lasili jono hakko be do nam eko fombo Nam. Eko hombo kasite joni chene na mungu Etu mungu matido mubee mabino imi kukanyu wani bibe mungu Naam Mine no nane Naam Wehida mungu baye no kira wu Sia hadi muyo achi wa jabali Achi mudonko nyamande wane jetu desu Sina nyamande wane jetu desu Kwa nyamande wane yobude Nesel Awasayo heuki nyamande kino yobade Naam Bibe lambe ibe no joni Naam Mwona abe mubanga joni hakule mabe Naam Mwoni Allah ebe bupondo mwona nebi Naam Mawbe itai unu tedye karamabe Hendo ndu kandere boloru teki Naam Numeti fofude Naam Baiti Munde teki nita hendo Sinatuma hake ili Naam Haki mwako batem ilike Naam Hendo ndu teki galo Naam Ndono sa chipai kuno jori dahara ikun jenti Naam Gari choni uomba iti nkandere sudo nana ino kodi uomba tako Naam Adna ino wai itude esa ijigo Nesel Kono Naam Tuma jama tumbi wo Harai Allah hino takodo takodo Naam Kono Naam Tuma jama tumbi wo harai hena ango jo jati kinyo do Naam Feondo kama uke mbiti do mbibi mijuri Allah ural kohondo begernata Naam Kwa feondo hose hino andi Ba udo unu Oye eno godo hino jinda hakule hodo hodo hakule diwal e diwal Kwa hasiko mbe ina mama toro Kwa feondo hose hino Allah ito mama toro ka iwi Mwari Mwari kidapa verde kalando Naam Mwari otai kondenya ore feondi Nesel Ona jitu mwini Eko hondo njo tondo yofulbe futa Mbae der gaino dekiti asikai kwa sadaka wondo ngeipide Weni Mwado kwa weni toro Oini na Weni bado telengayo baba Naam Kwa laduma Nesel Oini ko hondo wadi yofulbe futa Naam Beholi timo kofio ndiko Naam Besura alimu haino kukofio ndiko Weni kudundo fio ndi heno faipendilo yeso malado Naam Oini nodo yenene mate Naam Nene fai ben nodo ya Naam Debo ara no mbae chwari Beni Heno ko bibe mo bengo liko Naam Ko hondo marno ko yew tongi lu Naam Debo ni mi Mi mara hunde ko mi yew tia ilu Sina la mungu Imo hani ku da irde Wano hani ku da irde Baiti ko bema ko jagino uru Naam Beadu yuwa wadong Baiti beadu yuwa wadong Bejo ini mo Naam Beni ko hondo Kasida yewde ko kubito ma o yewti Naam Ko mi gasi yewde ko kubito ma ko yewti Mi kuri ke Allah yu Allah fabo lang O mungi o lang Genda o nyande fino ita jango Yotaw haray mo yejiti ko mi wali mokong Kila wali belma ko piji pui ihana Naam Hunde wote mi hesira belma ko Naam Mi hesira belma ko Tawde o pito lututu wawo mako ga Wona iya mako ni ilde kabandu mako Mi hesira mo du nyande jango Naam Sitayi o landike lamu ondari on tayi on wawo mo jondi dengo Ya Allah jono mola mungu Naam Beni yae Naam Mama toro feuti jama uweni hii kuhondu yeo tuto misi e faibe Uweni faibe bendi kigi hunde Koto ema beno tomo laba Naam Uweni note kati sundiwe beni sundiwe beni sunda Uweni adeno yela mkorti Roti yote bende e faibe Roti yote bende faibe beng ada Waisi roti yote bende faibe beng ada Mahine laiba hala ipos Pejo ila katumbo batu batu Naam Oini nodo ye minyirabe befaibe Minyirabe faibe nodo ya Ejajirabe mate nodo ya Neno koto be fupu unirifere Naam Ipe debo ala no unirifere Ipe debo imo unirifere Naam Oini yosuka bendido yube unirifere Bendo unirifere Mama toro nodiri kanalo Ipe debo ala no unari
mamato noddiri kanyam bibbe debbo to soko ari o jeji o woni jode binde de horde be jodi o jeti labarki makko kin o fetti hondu o yaldu o labbi o takki kasara gaba ka gabaale rotirde nam yi yandan ili debbo yi ka hakunde horde nam o woni ondo yi o woni anka tudu hondu man wala tudi o fetti don o labbi o takki ka gabaale horde yi yandan ili debbo yi tawi dan kada makka tumbo horde nam adda be do fuuji am mun tan tawti do e katumbo horde nam o woni lutti on dido nam o woni noy biddo to soko on ari nam on suka addoya o nabi o fecci hon don dum o nabi o takki kasara hortirde be makko ni yi andan ili deppo e tawdi yallu tan da fo kande horde nam o woni immo on do kadi immi o noddo biddo deppo arano woni ari on kadi ari bayti on kadi ari o nabi o joddini mo haa o gani o jetti sapporto makko ngo banto on nabi o fecci on o takki ka binde horde no takki no binde horde yi andan tari ko horde ki sam far dan salis jundi torde kadi an ko yayi yayi to nam o woni batu julbe sene daro nam wona chora wona haygu be kono sene daro nam dama yi an fop heno ka ili hen nam dama yi an fop heno ka ili hen nam dan do yino tarori nam o yino dan tarobe beni be yi nam beni odo mama toro in odo odo hauta e be da baba nam mi innali on ko kanko woni wona lasbi be wonno ko kanko tun woni lasidi e hakkunde ɓe ɗo fo nam wonno ko ɓee to woni lasidi kanko wona o lasidi kono noon oɗo e ɓee ɗo hawta baba nam deƴƴita nam ko ɓe ɗaɓɓayno kon ɓe yiiti kono goto sow so ronko uɗite hunde ko wola kadi deƴƴita ya henndu ndun cekki nam si maɓi nam si hewti ittu ka yitere nam ko julɗo e mawɗo wowlata musel si hewti ka taƴi tokkotako nam ko gon inno wonde ma allah ko goto peti ko on ɗon daroto wola gonga nam mawɗo oya mawɗo waɗanoɗo seede oya mawɗo mo karama koji on waynoyino nam e nder ɗeya balɗe capanɗe nayyi o ari o henni ko haaɗo ɗaɓɓete nam e hoore ko haaɗo ɗaɓɓete kon seede on naatike en jeɓali wonande hoore men gonga koɗo ari wolani en gonga nam fahin laaɓaali nam ɓayti fahin en suusaali wolde ɗen fanki o henni min kono karamo ko jo noddano ka nder saare ɗo nam yo naatu halwa o naati halwa ɓayti o gayni golle makko ɗen o yaltiri wakkara han heno ko waynoynoɗan kon o hollanno wondema e nder ko gollata kon nam jaatigi makko hollunomo wondema o tooñay woni nam woni e ɗaɓɓande laamu ngun on wona on jeyi laamu ngun nam o faami holno nam mi hollama ɗum nam ko hombo nodduno karamo kojo on fiyo ɗaɓɓa mo laamu nam on tigino andi hoore mum monsieur ko am nam o faami holno nam ka mawɗo on jofinta ɗon oya mawɗo waɗanoɗo seede kañum kadi yimmi nam o henni aaden koye cecco mum waɗata doyi nam si aaden waɗani e cecco mum doyi nam manggu makko ngu wondata e darja musenni iɗen andi laalagal warirgal ñooge nam ko ngal layɓa wo ko ngal layɓa nam siidi a layɓa ngal meltirangal kanŋe si a waɗani goɗɗo ñiiri nder to o inni nayngal o nandoto masiki kay kaka laalagal waɗirgal ñowgu waɗanɗa mo ñiiri musenni ko hon ɗum waɗi ɗum ko sabu ko ngal noppiranno ñowgu aɗo hannde kon ka musenni e puis de misal nam iɓe yeeya poore hoy ka saare ka fayi ɓe resoto nam kara a soodi koye poore hoy juuni a waɗirani koye resa ha hannde nam sa ƴetti ko a layɓi ha gayni a waɗi ɗon nema nam a sotini goɗɗo ko hoyre nde moolana nde ɓuri muɗum ala yennuɗamo saabu na o landotoma joni si tawi a waraka maɗanamo sina e nder po nam ko honɗum waɗi ko ɓayti po ko waɗira kaka resaji waɗe monsieur ne nam awa ko golle aden kiɗɗe bonnatamo inde monsieur on faami nam ko sayre jande nde aden nokki e ceeɗu nam ko nden bonnatamo inde watta ha o ɗale ndungu tuma ñamete woni aɗa nam awa hande hewti on faami nam maɗo gorko o winni mi noddanno seede nam denɓe noddanno seede nam o windi goɗɗum wacci kaka nder ŋaroji kamilu makko nam addoye kamilu o nam kamilu mo ŋaroji ɗi o addoye nam kamilu on addoya nam ɓayti kamilu on addoyama nam o fonta nam o yaltini kayde mo koyɗi ɗoy nam o henni hayno kun kaydum aranɗo
kuma ko sede e hore debbo makko mawdo dogno do fi mo jettude on naam o dogi o yahi o wado e lebbi kam mabbe o arti di reedo naam hello kaydi naam dum do ko kaydo dimmu sede fi debbo makko naam o jombuno dogdo mo naam o dogi o yi kam makko mo yaadi reedo naam hello kaydi naam ko ben bibbe yi on yeso men ko on boni bibbo arano ko on boni bibbo sakki ro naam bibbo arano ko ardaado naam bayti wolama naam Suleiman o say har yejjiti no hay gallon gol no hodirte naam sabu no watti soynaade ko mi ko be yewta ko naam bayti wolama naam o say ko ma ko tagi naam bayti wolama naam lakire tobbi naam bayti wolama naam himbe handi on fami hollo naam gallo naam ko woni makko ko timmi tan ko bayagal juddo naam ko desal musel mono dima o kima debbo naam lando mako debbo hoddo ngo naam yo ni ma konte ma ko debbo haylo todo naam ta ani debbo haylo todo sa yetti mo fiuti ndata dambugal makko gal ka ballangal o humpa jogoti gallo naam mo ni ma min ni ma wonde ma moko baya gal juldo naam no timma ko desal naam mo no dima o kima debbo se lando mo ko debbo hondo mo kuma naam yo ni ma wonde ma ko debbo hondo bona nedi tuli kama kalo taje tu debbo bona bona nedi selike o fani labi ko debbo hondo bona nedi naam bay ko ayi musel debbo bondo bona ni naam o honda yi eni se hanya te duma o tawi tan tabdo mo musel yo Allah dan do naam o fini tayi ko na nasili naam o fini o tayi ko yumma makko woni sabu dum do naam yo dogo ma taw ya ha ko do Allah musel kawi da tayo sabu na gani makko dum do tayi dige naam ti kawno en itu na yo tere naam ko ha wasifa golo fa do dum do musel ko to tene en sudi do naam wa